Voilà, nous sommes à la mosquée de Timbo. Regardez doarai hadis Gondian bang. Sudah menjuli dah. Voilà. Merci à Tanti Aïssatou depuis les États-Unis d'Amérique. L'initiation je suis Robisca. Hein? Voilà. Nami hollir non non kaka julirde timbo wonden hare ko Tanti Aïssatou wonbe États-Unis d'Amérique watti mbude so kamen be makio men sodu ndiyam mais sendita kono hare bay men ngandi ko do jama mo boto sene do bab do jama mo boto fi unta gongol hare so ndigi nafike hare no hani kadi ko watta do ndiyanda mais ni joni men ngandu ka julirde do no wanda so ke jemo monon mawbe men tay babira men tay dabe woni e hewti ga futuro heewi watno soke jama on kala arɗo ɗo yo uddiki jonnon mo yar nani hara ko ɗum woni fandumde e jonnuɓe jawle ɗen inde men sodu ndiyanda ɗum ko Tanti Aïssatou wonɓe Amérique e dow konngol Mariam Touré ka moƴƴobere ONG assistance humanitaire d'urgence haray ko non woniri nani arayno ɗo ndiyanda Allahumma amin. Allahumma amin. Merci beaucoup Tanti Aïssatou, merci.